Galle Amadou aduna mi yete ko beni yete ko nati Galle Amadou Galle Amadou aduna mi yete ko beni yete ko nati ayo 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 mi dani ayo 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 mi pulla mo yena sama bakirade ma wenda ko ma salli fana ke ba yaw ko garma ko sadani ayo wannate ya wannata ke bisore jom wandi ni wayan wate jom mo wandi ma wayan yo so wonde ni podi babira be podari manateni boy mona wandi kirade ayo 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 Amadou gila ko jende hokkam seeda Amadou est ce que d'abord ana landi holdum woni label adandi ko woni label e holdum dillaten e holdum fatte men mi hande sa jodi mi giya yen janjirlo len jahen lingere jahen daren holdum woni holdum wali abdande men taw sen badi dum non taw en gandaga sen jihene do e artiste mo podden tawoy do ngiyen mo hande min de modi yidi hande an kam jido wadde mo produire o wiba ka holan ngiaw min kam kar wiba holto gonda holto badda toj comme ni werteni non Amadou dum non ana anda ko totoda ko koma anda ko totoda ko namdo to andube min dum ko liggeyam ko dum jangume kam dañjo hen diplôme jam ko maîtrisard wona an ka anda rek pinare ganduda ko baali e naggeji ay han jaha e daraluji di ko dum ganduda dum on niveau ma d'accord an gandu liggo ada jangi dum ada yirlo do duubi tati pawde a wawa adduda hay goto dum cikkuda gandal ma ngal hodo rewma no heewi aran gandinduma dum koko fawa do junga te ko mbimami ko a waɗat ɗum jaaha te sa yi a yitat ko mbimami ko point fawtata hen goɗɗum donc an Alicia jinmi ko jahanani Fouta inchallah ti intellectuel aɗa moƴƴi hakkille aɗa wawi golle ma Fouta men o kala nde jaaɗa toon ko jiloɗen ko en jiitat ɗum ha watti ke kalaen koko pour goɗɗum walla ɗum ɗiɗa andi komi jirliɗo e Fouta he no waɗi nalankoɓe no waɗi rapport uji no waɗi artiste comédie ji no waɗi kele moñoji no waɗi cohluji sidi ɗum ñaaguimani inchallah ɗum wonno toɓɓere nde te et puis mi yiiɗa hen namtude goɗɗum par ce que min hay goto ƴettata gueɗe mum tottami kadi mbiɗa ñakka hen fayida wona ɓen yimɓe guila jibinami ha potmi ko liggey ngal ɗum kadi banggue mo jawɗum fof mi liggoto julankagal ngal e banggue technologique o fof mi liggoto alhamdoulillahi rabbil alamina dawɗo holli kam gueɗe ɗe fof temi andi holli kam dame ɗe fof temi andi ɗum woni haala comme déjà an hooli wi ko joni an ɗo pellirta fof hay so kadi min vraiment ko kalɗa ko mi jaɓani hen mais kadi comme no wiyete rek yewtere yowel joom galle joni ɓuki ɓo wiyte an o resde ha kono moƴƴi comme DG kanko jeeyi ka hema ko mono mi caggal mon ok ɗum jinnomi nan tawi tan a jaɓi wonde caggal amin inchallahu taala ona gañi en gañoto de kadi pellite en gañoto ɗum ko mi wi noon salli ala Mouhamadou point c'est une bonne solution. Bon, je trouve pas, je suis désolée. ok min ɓurma désolade Galle Amadou Galle Amadou aduna mi Masaminya. Galle Tawde dewi ari no galle ma. Ko cikkuno mi addimu ɗon ko wona ɗum addimu. Nde o ari nde noon o haali ko waɗi toon ko ñande ɓerdam nde meddi mi ñaman mi yarani mi ala so wona an e kanko oɗo kanko mano ko sukara no anda nde gonɗa farayse nde nden woni suka an yoɓonimo komo jangga école ha Allah tawi no Allah waɗini min mi ala so wona an kanko ne wona so wona an minne mi ala so wona on on tan jogimɗo na ko ɗum jogimɗo nde baba sankoto nde min kam ko kalifma Allah Moussa Diop
vraiment mi weltanimama no feewi an kam mi kala ko daranimi tan a darima hen ñande nde badduɗa kam ley gala copain ma douanier o d'accord mais fat o yaltini kam conteneur o te mi ala hay probléme goto ɗum waɗi il faut mi wonma remercier ka neɗɗo moƴƴo Binta min mbami tan ko foddam t'as vu puisque on travaille avec la douane kamɓe fof eɓe jogui yam gueɗal min nani mbiɗa jogui mabɓe gueɗal soɓe ñaaguima kam mi hokkatɓe kamɓene soɓe ñaaguima mi hokki min dokkodirta tan te ko mbatmi ko somi yino goɗɗum ko poti mi waɗante mi waɗante non an ka moƴƴo puisque franchement Binta aɗa waɗi mérite ko ɓuri ɗum merci Binta hande ñi noon ko jewten seeɗa tan amo vas-y ni naati yalto nana fuɗɗo ɓoyɗe seeɗa te wonko ganduɗa wona fodde ma puisque tu es une grande dame ti fo noon ma respecte min nene je suis une autorité wonko ganduɗa wona foddam yimɓe no jii mbeɗe yalta mbeɗe naata wonko ɓe cikkata ɓe cikka ɗum e yam ɓe cikka ɗum e ma tu as vu franchement sinno ko sagam cehilagal ngal ɗo mane ɗum transformé so mi wima mi yiɗama mi haalani gongal te wonko ganduɗa moɓe potani ɗum wadde sinno ko sagam hande sa jaɓi mbalita ko gallam kalif ma Allah Musa Dawda to ka waju njaloɗa ɗum kanko no yaafuma Musa yaafo baɗe yaafo baɗe no feewi kalif ma Allah baɗe alhamdulillahi rabbil alamin yetti hande Allah no feewi yetti Allah no feewi yetti Allah monsieur Diop mi nani haala ma mais min ne jiɗmi kon dokka kam seeɗa tan par ce que mi yima so tawi ko yidde aɗa yiɗimi par ce que toujours aɗa waɗa preuve aji ɗi mbaɗi mi yiya mais min ne mbaɗa ñaaguima tan kokkam seeɗa tan hami yewtida e ɓernam ok après min kaltit hen ha joni ça c'est un pas en avant puisque waɓe no amen ni ko waɓe no monni min cohli puisqu'on dit que derrière chaque grand homme il y a une grande dame et tu es une grande dame une dame de valeur yeye hande weltima koni sami waɗa ataya ara joɗɗen jewten aɗa andi SRS sa jooɗi aɗa yewten SRS iwat wona wallahi yeye nen ɗon e yeye anan raba han wo rab woppi ko ɓooyi a woppi rab wona haala mum kay e yeye ko tawi goppuɗa rab ɗum ko vie privé mino woppurgol ma ngo ko vie privé wallahi mi wasa hen nadde eyyi kono mi yalti hen ɓuri de pourtant rab no waɗi avenir noon wanki ɗum rab no waɗi avenir haala ngo ko kaala eyyi yeye an kam patron no foti yoɓanma ay ko ɗum kalantamaɓe mi wima an ya haaju ma neɗɗo yo woppu kala ko wona haaju mum yo famɗine yitere mum an koye yewtere tan gonnen ndi walla yewtere wonami ɗum mi haalnima ko ɓooyi wima ya woppu namdade ma ɗum muusoye ma an noon jamma ɓoyata yeye patron no foti yoɓanma a wiya kam tan min ko 100 000 o yoɓat kam oɗon lijiɗ ɗum anan tan kalamami ko ananayi ɗum muusoye ma hocciptomi de min siftima hocciptomi de min siftima no bonnene en tawima ɗiɗi keewi eyyi yap
a yarta ɗo bon an ala ko joɓeɗa sana 15 000 joɓatɗa min 100 000 min ɓurma salaire noon bonnel hawji wayi hay goto wawa fijjude e ngel ɗo kala kala fo laawo mahala Amadou en no mbaɗɗuɗa e dawa laaj moon mbiɗa wadde heen de alhamdulillah teddugal ma de dawde totti kam toon poste wallahi o waɗi ko foti wadde totti kam toon poste machallah kadi sonni kam hay ordinateur machine aji machine aji tan sukaɓe ɓoƴƴata ɗi est ce que alhamdulillah par ce que wonon pour pamamo e pulaar français wiyata ɗum ko superviseur superviseur ko wonata noon superviseur kadi superviseur woni ko min jogui ko fate banggue golle ɗe kala koɓe golloto ko min arata mi ƴewto sono feewi walla feewani o gano lohani o kam no softi gueɗe mbaɗe noon da e dawde ƴetti foof ayo jumma machallah wallahi dede ko ɓiɗɗo nehaɗo tan dañɗo duwaw wallahi dawde kay Allah waɗi makko barke amin ya rabbal makko barke ni to jeeyaɗa e guure men mino banggue jinnaɓan mbiyama wiyete jolof ga to wiyete ɗum bellaɗo jinnama no guuri kam aɓe guuri guuri ɓeno jolof ɓoyi Dakar walla ɓoyan Dakar min ɓooyi ɗo kadi min mo jiiɗa ɗo ko neɗɗo joguinoɗo gonɗo ano mbiɗa joguino gollam no dawde jogori golle mum ni hannde est ce que Allah joguino rewɓe ɗiɗo heddi noon aduna Allah rokkata luɓat aduna ko danga wano hande ko murtode janggo ko jaaɗi caggal nde jawdi ndi bonirimi ha bonni sudde diɗɓe kadi Allah waɗi goto mumen fof fatidi jeeyɗo keddimi min goto mbimi noon basal arata yam tan wi adunam boni ala mi haɓat tuubam ha tiiɗa kadi mi yaha mi liggoyo mbiɗa yaha ha Allah hawridinmi e Daoud alhamdulillah rabbil alamin yettere Allah Amadou em ay oɗo jama ala jeeɗi ɗum sowona Allah jomiraɗo meɗen wallahi kala ko hokki neɗɗo hande janggo mo wawi ƴettude ɗum waɗi so Allah hokki en en ƴeewa ko fewata hen ko ganduɗa sen mbaɗi ɗum en toñata Galle Amadou Galle